ça m'arrive parfois jodda haɗa miijo tan miijo wo tan ganduɗa walla haɗa yiya ko ganduɗa ina mo laaɓini so ari no moƴƴata parfois ɗum artami. Layla aduna hande o kañum e miijoji gondi. Miɗe jaaki miɗe tampi min nde mi rutti kadi a jini ko minumam ko ñande hen mina Jibril kono kam o wi kam ko Jibril waasi waw dañ ɓiɗɗo ha noon te wi kam par ce que Jali ko an jinno ɗum rokkude o wi ko Jibril yiɗi ngulɗo noon ko min ƴetta décision so Jali jaɓi so jaɓani so yummum jaɓi jaɓani komi dokkowom kuma